on calminama bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala ɗo woni yo jaam kisal Allah woni muɗum en garti ɗo ngam yewtide e moɗon e barke teddungal nduɗo lewru ko howa ko yo Allah lamɗo jaɓanen ko fegata ko yo Allah lamɗo yaafo en puɗɗima bisimillah en jofni alhamdulillahi ha joni nde ɗen ñagodir Allah nde tanten oɗo rafi mo ganduɗa no fayni windande ɓeydi wadde ngol ɗo lefol ko gam sembinde e jarnade e yettude no kewɗen wiide ni yo Allah lamɗo dandu en kono ɓeyɗen tinnade eɗen tinni saabu eɗen gandi jimol mawɗo men Sammba Joop Sammba inci goko mo ganduɗa baali sa tinali ɗo wiyatno sagata biyo mbimi so tawi miijima ko jogono dañde ɗum e ladde ko jogono dañde ko yoolo wambaɓe e mawɓe suudu paate awluɓe mbi ɓiɗɗo pullo wiyete ko hoto ya mbasa kono hoto ya maya hatta ɗum yaade yo Allah dandu en hen kono amin gandi ɗon cuusi amin gandi on kulani kono min cembi noon amin gonde moon amin jaade moon wonɓe hande e nder galleji uddiɓe nattuɓe gollade guille teddungal hakkude amen e moon min jejjitta ɗum hay saaha goto e ndiɗo ragora noon nde jogoɗen wadde beetede golle majjata so wiyama noon golle majjata yiyata ko golle moƴƴe neɗɗo golli nde wonno golle moƴƴe ko golle bonde ko golle yo Allah dandene gollade golle bonde jandarno dendagal gollortoɓe ɓe e gollidiɓe ɓe foof e nder ndeɗo ragare ko wuttude teddungal bandiraɓe ɓe ganduɗa en puɗɗodima e mabɓe guila radio duniya en garde e mabɓe ha haalirde gen encore dowla Sénégal en jaade mabɓe ha e radio Teccan en garte mabɓe ha e Piindi TV yidɓe guila hanki tawi wona hande eɓe gona ɓen tan kala ko neɗɗo gollino sallah lamɗo jaaɓi en gaccata ha neɗɗo o wirno hoto Allah yawnu nde gueɗe muɗum kaale ala en kaalat guila no wuuri anda wonko waɗi ɓeyda goɗɗo kadi so yi wawa ɗum wadde en jarnima kala en so hen mawɗo debbo hen gorko hande ma en kaal fodde yimɓe 14 ma en gaddu jeeɗiɗo rewɓe e jeeɗiɗo worɓe e kono hatta so Allah lamɗo jaaɓi koko jokkata mo kala so Allah lamɗo jaaɓi ma en jetto ɗum calminen ɗum juuroɗen ɗum jarnuɗen ɗum e dow inde bandum en e sehlaɓe muɗum en jetti mo ganduɗa ko kañum woni Amadou Boubou Reki Mama Coyel to Teccan wo nayi toon to Memphis o salminama o jurama o yettama e dow inde dennangal radio Teccan ɗo fuɗɗi ha ɗo haari o jarnama kanko e dennangal wondiɓe makko e suddiɓe makko e yaadiɓe ɓe eɓe wonde miijo ɓe kala hay goto hen yejjitaka en jetti mo ganduɗa kañum woni mawɗo Hadia Sangot jeeya ko ɗo wiyete ɗo cuuɗi men ɗo wiyete ɗo Silla Jongto kono sa welama hande mbiya gatamare o salminama o jurama o yettama saabu gilli makko e teddungal makko itade ittude kalis wiide radio hay so tawi fotani filmude kew ɓiyam ina waɗa dewgal mbanmi koye juuɗe Demba Hamme Guisse jinmi ko kala kono yoɓe mi yoɓa yo radio Teccan ara filmanami mboɗo jogui jawdam mboɗo waɗa hen Hadia Sangot o jaama saabu gilli makko e teddungal makko e leñol makko e ɗemgal makko o woppani ha joni omon ɗo ɗo Kere Mbaye Fall ɗo ɗo galle makko ɗo en calminimo en juurimamo en jettimo jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi molaɗo haadi ɗon calminten gorko soogue dindeji ñawale kelewaji doppere dow laabi lamani a moƴƴo ngara ƴogoɓe wiyete Abuu Gamour Sy ceerno gandu Allah o nunɗo ɗo mo ganduɗa kañum hoore mum guila nooti e nder noddandu dental e kaalirɗe yaltani hay saaha goto ñande fof ne ɓeydi suusde ina ɓeydi sasde ina gollo golle joɗɗe golle mbaɗɗe fayida jamma e ñalawma subaka kiiɗe o salminama o jurama o yettama e dow inde fedde holno pinnoɗon kala hay goto hejjitaka hen gatten e gorko jaggal biyeteɗo Moctar Ali Sy mo ceelawe guira fonde tanaɓe Belal Samba e Saybar Samba jawata mawɗo jawata Elimane kono nawen mo toon to ganduɗa koto ando hewo e nder leydi Mauritanie oɗo gorko hande omona dowlaji denduɗi diwan Amérique e saaha nde wiyete hanki taballeji jayni bawɗi piinde buubaji ɓitti sahaji belɗi eɗen gandi kala so ɗo yettaki jirwani ɗo ani welata ɗo haalani weltatake ko bawɗo haalde neɗɗo jamyamo jontaɗo gorko timmuɗo no fewi jagguɗo e golle men heygel nen ha joni accani duttenmo teddungal aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti en calmini noon gorko Uur Bamba Ñigan mo dañi uurɗano mo dañani uurɗantako
goko mo gamaji saare goko mama tummingo tummi jam sa e welende kono ko goko mo nenne diri ali modi gural pural ngal ledde daneje wiyete ba mamadou oumar ba mo ganda ko ceerno gando jiddo leñol mum jiddo demgal mudum min duttamo do teddungal min duttamo do ha joni jetto jogido do fuddi mo ala do haadi paden koye goko nabbaji siwol jeeri legal cuɗay siwol lappi bambe bol yontaɓe e legal garankoɓe hanki ɗo yontaɓe dagotono ɗo wiyete yaya ka woni ko Belgique o salminama o jurama o yettama ɓeɗo foof dendagal guila puɗɗiɗen RTS guila radio duniya wone mabɓe ha yettiɗo jetten ɗo hande o kadi koɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV dayiɓe dande tinde ɓe ganduɗa ɓe goppani ɗum hay saha goto jamma e ñalawma subaka e kikiɗe en jetti mo ganduɗa kañum woni gorko walla bele ndeni sara nayiɗe e juruɗe walla bele ndeni wiyete Wullum Sarr to dowlaji denduɗi Amérique kala ɗo gonɗen kala ɗo jaaɗen kala no gonirɗen jamma e ñalawma subaka e kikiɗe so faaɗi so muusi so metti ko enen makko jadata en jaranimamamo e dow inde Piindi TV kala o jaama mbiyen gorko walla bele ndeni sara nayiɗe e juruɗe ɗo noon guddirten to banggue bandiraɓe worɓeɓe ko ceerno gandu kulɗo Allah gandu jarlitiɗo gandu nunɗuɗo gendiyanke mo fondani diine mum e ɗemgal mum hay batte goko ndulumaji funeɓe on paami jiɗi mbiɗa ko ceerno Alassane Ndiaye Alassane Ndiaye jamma e ñalawma subaka kikiɗe ko ɓoyani ko tan nde wiya hande Iyane Thiam wi lewoyama galle ceerno Saydou Muntaga mbi kañen jii lew Iyane Thiam en mbi jiyani lewru jaafoɗon nde lafol ngol fawa ɗo hade makko andude ko haala hen o noddi ko guila wendogo o yimi Abuu Joop o wi hande Siwol FM e Piindi TV ne yeeɓe aduna hen min jiiɗi ko son pawi banda Iyane Thiam o pawan banda ceerno Saydou o noddumi Oumar Mamadou Sow nde mi noddimo ko mo ganduɗa dawde juufaɗano journal Oumar wi banda o fawama ɗiɗi kala pawama hakke makko yidde hoore makko e diine makko nde o heeɗi o e bande wiyede lewu yaaga tan o coupe radio ngo o hurti o noddimi téléphone guila e nder wendogo e dowlaji denduɗe Amérique ceerno Alassane Ndiaye ko an uddata banggue bandiraɓe worɓeɓe min ñagoma duwawu no Souleymane Racine Sammba Boukary Ibrahima Maymouna yimo jengni alkuli mum bindama kange kalis accataki ha neɗɗo ruttonde golle muɗum kaale min jarnimama dokkana en duwaw bandiraɓe worɓeɓe uddiren ɗo bandiraɓe worɓeɓe bandiraɓe sehlaɓe so ɗum yawti garten e bandiraɓe rewɓe seniɓe bandiraɓe yontaɓe bandiraɓe ɗoftiɓe jignaɓe mumen ɗofti jomen galleji mumen bandiraɓe hewɓe ɓirtuɓe warañede e ladde mbaɗi ladde seeko mi naata bandiraɓe hewɓe sodɓe galleji coodi otoji jogui kiraɗe e bottaji balliti bandu men e kala saaha Sénégal sa e sa fof mo wonino wiye nder en flamme wonko saabino nder en flamme ko saabino mundi ndi haaletaki kono ma en kaaloy sallallah ɗo jaaɓi kono gatten e bandiraɓe men hewɓe halayɓe ɓe ganduɗa nde Sidi Eli wadde e halayɓe nde wi fooli jooɗi nde ko Allah e rewɓe halayɓe caabi ha halayɓe nder dande tinde ñasi worɓeɓe cembinde rewɓeɓe jimmi sagataɓe yontaɓe ɓe halayɓe rewo e worgo ha ɓe mbawi dartade ɓe ɗanni kala koɓe daño ɓe coodi kaɓirɗe ɓe garti ɓe kapti Sidi Eli ɓe kepti ndimagu hono ɓen rewɓe no goodi ha joni Alassane Ndiaye jarama bandiraɓe sehlaɓe gartene debbo cempeŋe guelenode guele cocaka laaɓi woni Amnat Demboyla yetta ko Mbaye woni kolo haave kala ko adanma ko gonga kala ko wima ko gonga leñol makko no jarnimo hunde kala ko wonki makko o fawi hen ala ko jarnanimo e ɗemgal Pulaar Amnata Mbaye e dow inde bandiraɓe men wonɓe lo haave yettinal min calminali min juurima min jettiɓe ɗo gonɗon oɗon udda e cuuɗi ɗo min nelde on oɗo jettoro gandon wonko gollinɗon min jejjitta ɗum hande min jejjita janggo min jejjita ɓawo janggo a salminama juwama so ɗum yawti ko debbo dondu Amel Sammba wiyete Salamata Diako en calmini Yaya Joop woni Elimane Joop Yaya Tokara Yaya Samba Demba Konte togama ko yiyal ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna Salamata Diako ko gila e radio duniya ha yetti ɗo haalide guennen ko dola Sénégal ha haalide teccen ha e Piindi TV eɓe jaggi hen ɓe goppani ha joni min duttuma teddungal ani bandiraɓe ma wonɓe Elbof min duttuma teddungal ani bandiraɓe dondunaɓe ko sawdi kala gandon lewlewal pinal yejjitta golle mon e balle mon guila hanki tawi wona hande oɗon goppani minen min goppata
aadi bili aadi saade aadi ɓuri fettude aadi kono heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe komin haaliyankoɓe filmiyankoɓe hay so welani oɗon jiiɗi san gayniga ene debbo gollere golli boɓel saare woya kamalen ko jakka e busoɓe e nanaye gollere darde gollere alamɓe gollere bayagol ba yelinago tandaɓe kolli jobbo e sadio jobbo woni raki ɓi Maymuna Diara ɓi Yogu Ba to banggue duhol ko deniyanke ko lawake o jeeya ko gollere en kaalino haala makko nde kalten haala Amadou Joop inspecteur impôt et domaine golle timmude ɗe Alaji Jogu Ba en joguino ɗo woni ba makko to banggue duhol kono ko ɓi Maymuna Diara ko debbo juudeji tati juude rewo e juude waago e juude hakkunde maaji juude jaabi sa babaɓi omon ɗo wiyete huɓe ɗo en calminimo kanko e joom galle makko Kalido Touré gokomo Gaabu woni jool yaɓɓanaɗo en calmini mo ganduɗa ko kañum woni debbo Dumga Wuro Alpha wiyete Cillel Duudu Moussa Houley yette ko Ly Cillel Duudu Moussa Houley Ly darde makko no mantini e gilli makko e leñol makko e ɗemgal makko o ñalata wadde seppojo lo e hakkude galleji ɗi mo kala omo herjina ɗum yo janggo pula o yo yee pula o saaha o ummo o tawa o yaha huɓe o tawa raki ba ɓe tawde toon kamɓe julde Hawa Ñamma en Dieynaba Aw en kamɓe fof ɓe ndenda gam yewtude ƴeewta holko ɓamtata pula Cillel Duudu Moussa Houley Allah jarama golle ma jooɗi peewi debbo mo ndulumaji woni takko sek mbawdi ndewre gordi fof ko congoji o salminama o jurama o yettama e ɗo inde Alaji Ibrahima Congan o salminama o jurama o yettama jetto joguiɗo fuɗɗima ala ɗo haaɗi wandiraɓe rewɓe dareyɓe darde tinde darde mantinide uddata rewɓe ɓe hokkan en duwaw ko Bani Hasim Nourul Huda Oumou Sharif Haydara sa welama jettama Ba omo jogui gueɗal e babaɓe halayɓe sa welama jettama Dia omo jogui gueɗal e jajaɓe doɗel diiri mamma nokku Samba Diara ɗo hayti mbowaɓe sa welama jettama Diallo sa welama jettama Kane sa welama jettama ha joni Ly no mbinomi nane saabu omo jogui gueɗal muɗum foof kono welimo ko wonde Oumou Sharif welimo ko wonde Nourul Huda welimo ko wonde jiɗɗo diine mum ha tiiɗi welimo ko yidde leñol mum e ɗemgal muɗum kala maayo feccani hakkude makko e bandiko en maayo wona kerol hakkude way wago Oumou Sharif Haydara ko an uddata duwaw to banggue rewɓe ɓe no ceerno Alassane uddirta duwaw to banggue worɓe ɓe en janima kala en suka e mawɗo debbo e gorko ɓeɓe fulɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe andata ko funti ɓeɓe fulɓe yontaɓe joomen sahaji haɓoɓe basal no mbinomi nane saliɓe accude ha basal naata wuro walla galle baba ne ɓeɗen hapto kaɓo e basal a faddata ɗum guila yettaki kaɓo e majjere a faddata guila natani galle Allah jaama ko Abou Samba Diop haaldano e mon nde ɗo wiyete golle moƴƴe majjata golle moƴƴe mayata min gartat hen ñande kala jeeɗuɗo worɓe e jeeɗuɗo rewɓe so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Samba Diop mo ganduɗa ko mawɗo filmoɓe ɓe joguiɗo kaɓirɗen huccite men ko nde Fatoumane Sali e Mansour Sow hono Thiad e tawtorede mo ganduɗa ko debbo Abedallah Wo Moukhtar to bangel soɓe namadele dow soɓe ɗo joolo Samba e dingal fecci poɗe feccane aynaɓe ɗo wiyete gumel Samba Lade naate ɗo debbo kalajo ay Sandiaye revide presse kanko e Amadou Moussa on jarama